hano hanirta niyete inchallahu mawla ha joni kadi ceernajo wonko jokkani dental ngal ko jogani dental ngal fo en heewi sikkela ha joni kadi en jokkat golle ceerno Sarifa bisimilla oɗo saha holto nayorten kadi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Caggal salminde seere men ɓe juurade ɓe kadi hande kadi ha hande de duttiteɗen de ko tammbaa. Duttiteɗen ko tammbaa nde wonno eɗen gandi ceerno no waɗiri hakkille mum e tammbaa no gandirɗen ni. Hande duttiteɗen ɗo koye ceerno bookara hasan si tammbaa. Ceerno bookara hasan si tammbaa. Kanko o daña ko 1920. 1920 o daña ko gorko moƴƴo, gorko celluɗo fibde, tiiɗɗo gilli, laɓɓinɗo ɓernde mum, laaɓanɗo Allah. O laaɓani nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o laaɓani cheikhana Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu, o laaɓani cheikh Omarul Fouti, o laaɓani Sidil Haji Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Kanko o daña ko Cile Boubacar ko nokku Tooro. Ceerno Bookara Hasan omo feyiri e tindol sababude giggol makko e ceerno e himme makko to ceerno e laaɓande ceerno. Kanko ceerno Bookara Hasan nde wonno min kam o nehi kam ko kanko woni mo mbiyanmami min mbaɗa hawamo kanko. Ceerno Bookara Hasan ɗum ɗo seedanima mo ɗum dendangal dental ngal ina andanimo ɗum. Kanko ko neɗɗo nafannoɗo miskineɓe ɓe elloɓe ɓe walla ɓe e humtude haajuji maɓɓe e gasnude haajuji maɓɓe gila e aroɓe hôpital uji en ene donki noon jaara jiira docteur en ha e foreɓe en ha e sandarmaɓe en kala ko ina yanananno yimɓeɓe omo dari hen. O darani ceerno darde tinde ɗo Tammbaa ɗo gonɗo e Tammbaa emo wonani e Tammbaa fof ina foti ɗum makko. Kanko nguurndam makko ɗam fof no ɗam fotiri ni ko ceerno tan. Hakke ko horsini ceerno e ko yiɗi ceerno. Kanko e hoore makko o majju toon o gasi toon gila e yimɓe ñawɓe ha e yimɓe gaañiɓe ha e sokaɓe e prison ŋaji ha e seeroɓe dewle mumen gooñi ha e aroɓe jamma e ñalowma ha e ɓe gandanɗa hoorema ina jaakli aduna ina tampini ɗumen ha ganda to payi. Kanko ceerno Bookara Hasan o daranoɓe o fitta gonɗam maɓɓe. Kanko ceerno Bookara Hasan noon omo yinnomi tigi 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 gilli keeriɗi. Omo yiɗinmi giggol ngol min e Mouhammad Saïd mi wawa haalde ɗum. O meeɗi wiide sarif alasan mi ari juurade ɗo. Kanko ne kadi e ceerno Duudu garduno. O wi sarif hande noon addimi ɗo min ko juuradema min e ceerno Bookara Hasan ceerno Aliyu Bari kono noon kamɓe ɓe dutto Tammbaa ɓen ko an ɓe gari juurade min noon ko Seri Mouhammad Saïd garmi juurade. O wi so tawi ɓiɓɓe dental ɓe fof ɓe mbayanno ni en poftanno Sherif. O wi tawanno nden en poftino. Ƴeewno on ceerno Ahmad Sambalo ƴeewno woniri jinnoɗam ni kanko ko 1920 o daña. Sarif Alassane kañum daña ko 1917 daɗirimo tan ko duuɓi tati en kono ƴeewno woniri jinnaɗo am on omo ummotono Tammbaa o juuroyomi Daaru Hijrati balɗe tati min gonda e makko toon miɗen jaada e gese. So min jaadi ɓe so almudo goɗɗo wi tampi tan wiya ina rafa o wiya aswa wonde almudo o wi sa wonno almudo rafi susama aswa wonde ceerno almudo ewa ha ñalowma goto o wi miɗa yima an Mouhammad Saïd aɗa yiɗi gese. O wi joni noon colline ko nanduɗe ɗi ndendata groupe mumen ina ndiwda an ko enen nandi ɗum noon dekete yo Allah yommo moƴƴere yo yurmede Allah wone makko. Kanko ceerno Bookara Hasan mi seedanimo min Mouhammad Saïd golwole tiiɗɗe e nde yitere am min yiiri ɗum yitere am
e golwole ɗe ceerno ahmad samba lo ɗe keƴata e kayit wawaɗe haaldude ne kadi won goɗɗe ina winde won goɗɗe mi windata ɗum won goɗɗe ina kaalo won goɗɗe kaalotako eyi wi ceerno sidil haji hamad saïd neldino toon sarif al hasan taw sarif al hasan na fawngi o ƴeewi noon nokkuɗo sharif fotete tellinede taw nokku ala so wona ɗo sera juma ɗo sarif ɓaɗo juma o kono noon nokku o suudu ndu ina feewi pewgol moƴƴol kono noon heblorde ala ko min yiiri yitere am kanko ceerno bocar hasan o itti comci makko o waɗi nokku darapuji heedo o takkosan min jetti toon o asi cabinet o hade nangue mudde kanko ƴefti pikku e peel o asi ɗum ha timmi hade takkosan yonde o waɗi ɗum leɗɗe e nder heure-uji ɗiɗi o waɗi ɗum ne kadi ciment kono noon ceerno ahmad samba lo ɗum ɗo fof wona ɗum jakilimi e ceerno bocara jakilimi nde o waɗi ciment o ha gasi kanko tigui e hoore makko wona goɗɗo kadi wona kamɓe ɗiɗo de o kanko tan goto ko min yiiri yitere am omo ƴefti wudere omo wifa nokku ciment o mbimomi ceerno bocar ɗum ɗo holko mbi firta ɗum beele hendu ina yana e mum o wi ko beele yawa yorde ndekete ceerno bocar hasan kanko ko kanko enen ko enen ɗum noon duttoɗen to hadaf mo dartannoɗen o kanko ceerno bocar hasan radiallahu taala anu kankone kadi o jangi alqur'ana to kanel to ceerno zakiya o moƴƴini ɗum o waawi ɗum o jangi kadi joga e defte to ceerno alpha ibrahima wan ceerno meɗen to kanel o jaggi e mumne kadi laawol ngol on saga noon hankadi fittanu makko woni e yiilade e ɗaɓɓude yimɓe allah e dartude ɗum hono no yimɓe moƴƴuɓe ɓe goowi wadde ni kala ɗo ɓe goni eɓe mbaña yimɓe moƴƴuɓe eɓe darta yimɓe moƴƴuɓe eɓe gollodira e yimɓe moƴƴuɓe ɓe ƴeewa ɗo ɓuri moƴƴude fof ɓe moƴƴa ɗon kanko ceerno bocar hasan radiallahu taala anhu ko neɗɗo mo ganduɗa o meeɗi wiide omo darta holmo o wondata mo o hoddata tawa ko baaɗo no cheikh oumarul foutiyu ni mbiɗa yiɗi ɗum dañde kono noon holto ɗum dañoto tawa on ina jogui on l'islam cheikh oumarul fouti mo jogui on sunna cheikh oumarul fouti omo jogui laawol tijaniya hono tijaniya cheikh oumarul foutiyu ni kono noon holto ɗum dañoto taw noon omo jogui kaw makko ina wiye ceerno oumar fidior on ko e yimɓe adinoɓe arde madina gunaas ko on fof adi jangguinde duɗal ceerno sidil haji hamad saïd o radiallahu taala anu ko dennoɗo qur'ana bawɗo qur'ana yeehi noon omo darta kaw makko o yiyani ɗum ha o ari tammbaa kanko ceerno bocar hasan on saga noon nde o ari tammbaa o hawri ɗon e neɗɗo moɗon no wayni an ceerno ahmad sambal wa andanmo kay saabu ko ceerno aminou sy gonnoɗo kankone e ceerno sada diallo taybatu ko kamɓe nattidi ñalande wotere eyi kanko o ceerno aminou sy omo sodanno guri 4 e hedde bijankoto o nawa ɗum guine Bissau ko on noon wi ceerno bocar hasan kawma mo namdotoɗa o mo dartata mo latnata o omona madina gunas koni noon ceerno bocar yeehi madina gunas o jippino kadi ɗo kaw makko ɗo on ɗon noon wonno koɗo ceerno alassane baylo ɗo sara juma ɗo nde o jippi ɗon kikiɗe kaw makko ƴeftimo faarimo to ceerno radiallahu taala anhu o wi haɓe calmodira kanko noon ceerno bocar hasan radiallahu anhu nde o yii ceerno tan no jooɗi e dental ngal tan o wi alhamdulillahi rabbil alamina min mi dañi ko dartannomi ko ɓerdam ɓuuɓi ɓerdam heɓidima kanko ceerno bocar hasan o wi o meeɗani ɗanade ɗoygol o heɓi ɗo so wona on ɗon jamma o wi ko ñande hen kam o ɗani o heɓi ndi o wi ceerno min noon mi ferani allah hankadi mi feranima alhaali am fof mi waɗi e juuɗe ma fofof kono noon mboɗo jogui jinnaɗo am mboɗo jogui galle
mbeɗa yiɗi ruttade toon mi disnomo so tawi o jaɓi mi ara komi peranɗoma an ceerno komi peranɗo Allah so tawi noon o jaɓani eywa ganda kam min komi almudo ma alhaali am fof woni koye juuɗe ma Allah waɗi ko hono noon kanko ceerno Boukara Hasan o ruttoyi toon to jinnaɗo makko to o habrimo wonde hande de mi yi ceerno goto to Madina Gunaas to min de miɗa yiɗi ferde miɗa yiɗi ferande Allah e on ɗon ceerno jinnaɗo makko o wi joni mi jangima muñanami oɗo saaha so tawi noon woni mi nawinima jangga garta janginanamin gona janguɗo nawirnomami ko jangga garta jangina kono aɗa haala kaɗo haala joni mi famani ɗum ɗo noon tawde mi famani miɗa sarɗanama ɗo sarɗi goto mbaɗa sarɗi o so tawi sarɗi o moƴƴi eywa moƴƴa mbiɗa wawi noon ɓeydude kadi sarɗi goɗɗo wona ɗi gona ɗiɗi o wi gadiguel ngel gonda e am pewna guesa amba e oɗo ndungu kam ha gasa ɗimmel ngel min e hoore am mi yaha ha mi yiya on ɗon ceerno mi yiyamo on sanga noon mi anda ko jaabimami so wona mi yi ceerno mo mbiɗa o mi wawama jabade ceerno Boukara Hasan kadi nde wonno ko o neɗɗo moƴƴo ko o malaɗo o jaɓani ɗum jinnaɗo o hakke ko o yiɗi ferande ceerno o toppiti guesa mba o fewni guesa mba ko ɓuuri yawde o moƴƴini guesa mba ha moƴƴi soña ko moƴƴi daña ko moƴƴi on sanga noon o wi joni mbiɗa heeda yesso mi yaha mi arduma to Madina o ardi bam makko to Madina bam makko one kadi rewi e makko abbimo nde babiraɗo o yetti Madina o yi ceerno o yi dental ngal o wi ceerno oɗo de ko ɓiyam o de o wi alhaali makko fof koye juuɗe ma woni o ɓoyli ɗum fof e juuɗe ma joni noon ɗum ko kanko tan miijanino ɗum hoore makko tan joni noon ko min e hooram mi ittimo mi waɗi e juuɗe ma mi taƴannomo sarɗiyeji ɗiɗi sarɗiyeji ɗiɗi ɗi o waɗiɗi minnene kadi sarɗi gaɗiɗo o mi tottimamo sarɗi ɗimmo one kadi ko min e hooram mi tottima an ceerno wona kanko tan eyyi koye jopade makko jiɗɗa fof han kadi ko ni noon o wi so tawi wonko mankuno e fergo makko min baba makko mi timmini fergo makko ko ni noon ceerno Boukara Hasan ardi e ceerno hakke ko ceerno hawni omo waɗi hakkille e tammbaa no mbino ɗen nane ni ko adi nde wonata toon ceerno Boukara o naɓimo gulumbu ɗon ha no ceerno Doudou ummori ari e ceerno ñaaguimo almudo ceerno tottiɓe ceerno Boukara Hasan ɗum noon woni gila nden ɗon ñalande kanko omo ardi dental ngal omo wondi e dental ngal no sembi ina ñiiɓi hakke ko o yaaji kanko ceerno Boukara Hasan kamɓe koye neɓimi ɓe jeeya mi yiyat omo wiya barrade ataya ina famɗi ko kaftere ataya o waɗata pour yimɓeɓe fof daña ataya mumen eywa ɗum woni darde maɓɓe nde kamɓe ceerno Boukara Hasan e ceerno Doudou e ceerno Aliou Bari ɗum ko nguurndam bange yiidani e nguurdameje keddiɗe ɗe ni noon wayi ceerno Sidil Haji Hamad Saïd wimo o wi ceerno Doudou añ mi hokki on oɗo ceerno Boukara mo ganduɗa tammbaa wahlata ɗum ko kanko wahlata tammbaa ɗum woni jumla mo kalnoɗen to nguurdam ceerno Doudou añ o hebli noon nokku biyeteɗo hande ko galle ceerno o sa yi galle ceerno ɗi keewi toon taw toon fof ko ladde fewna Sinthia ko 1947 Sarif Al Hasan Diaty wi kam eɓe kesoyanno huuɗo to cagol to eɓe gadda e pewna galle ceerno o e ndar noon arabeɓe e safalɓe fof ko wonno ɗon Sarif ina woppiɓe to ina weddiɓe ina wondi ga e almuɓe ceerno ayi ndekete en gandi eɗen poti wonde almuɓe dey eywa ceerno Boukara Hasan ko ɗum ɗo woni nguurdam makko ceerno Boukara Hasan minoma nane qissaji makko heƴata e kayit eyyi emo ganduɗa mo jogui e ɓiɓɓe makko hande ceerno Ahmadou Baro on woni mo ganduɗa
ko funere ahmadu agne nane mo kalden ɗo ñalowma goto e hedde 1950 en wala mais koye ɗum ɓe daña ɗum ɗone kadi ma aroy to nguurndam ceerno duudu agne goɗɗam eɗen mbaɗi ɗum ɓeydude hen tawa mi yiidi e ɓesgu makko gonɗo gawlo eɓe ceerno ahmadou agne mi winda ko ɓuri ni yeyde eyo kanko omo joguino kadi cheikh oumar sy omo jogui kadi ahmad sy omo jogui ahmad tidiane sy kanko ceerno bocar hasan noon o natti ko 2000 l'an 2000 taw omo jogui e nguurdam makko e duuɓi 80 ceerno oumar fidior noon mo kalɗen haala o omo jogui rôle mawɗo e duɗal ceerno he kanko ko lasli makko ko fanayi ko kanko woni sababu darsinde alqur'ana e jangguinde ɗum e addude ɗo ko heewi e renɓe qur'ana e ngal ɗo dental ceerno radiallahu taala anhu ko wayno ceerno adama agne en ko wayno ceerno hamidou en e ko wona ɓen ɗon foof o wurtini duɗal ceerno ngal qur'ana ngal ɗo ha to wiyete e tuwat ɗiɗo fof o wurtini hen guɗe ceerno ɗum woni kanko ceerno oumar fidior no kanko wonno kawmum ceerno bocar hasan mo ganduɗa ko saabu muɗum addunomo gaye ɗum ɗo ko nguurdam ceerno bocar hasan radiallahu taala anhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe